bab 297 ka riyadu salihin dars 1 annahi no yewta en fi haɗugol yimɓe ɓen annat fi shibi annat bi shayb bimana ɓurugol ɗi natfu shayb e ɓurugol leɓoy tosukoy koye minal lihiyati immorde ka waare warra as e ka hoore wa gayri ma koye naɗin ɗiɗi wa annat fil amradi e ɓurugol amraduji ɗin kadi ɗum kadi sha'ari lihiyatihi ko leeɓi waare on tigi nde inda awwali tulu'ihi ka arande fuɗugol bimana e ka leeɓoy koye fuɗɗoto argol ɗon ɓura koye ɗon ko koye wiyete al amradu leeɓoy adoto koye fuɗude koye ka waare ko koye wiyete al amradu haɗugol noon ɓorgol ɗum ɗo fof an amri ƴettama e amri bun Shu'ayb an abihi an jaddihi radiallahu anhu ani nabi ko ƴetti annabajo Allah sallllahu alayhi wa sallam qala wi la tantifu wata on ɓuru ashayba leeɓi wiyeteɗi shayba ɗin ɗum ko leeɓoy tuskoy koye ka waare fa innahu ɗum nuru muslim ko annora julɗo no yawmal qiyamati ñande dargal rawahu Abu Dawud at-Tirmidhi shayb ko puri afwan yaafe annayi ko haɗugol annat fi shaybi ɓurugol puri ɗin mina lihiya ka waare ɓaaleɓol danewol fuɗɗi jillude ka waare ɓorangol ma ɓaaleɓol danewol fuɗɗiki heɓade ka hoore ɓorangol mi mana ɓurgol puri ɗilligol inna mi ala furɗude mi ala nawjude ko ɗum wiyete nat fi shaybi mana ɓurgol puri ɗin mina lihiya ka waare warase ka hoore o gayri ma koye naɗum en faami joni noon nelaɗo maki ɗum ɓoretake ɗum ko annora julɗo noon ñande dargal rawahu Abu Dawud at-Tirmidhi wa Nasa'i bi asanidin e tugoɗe hasanati labaɗe ala Tirmidhi wi وحديث حسن من حديث لبان وانا عائشة جتها من أنا عائشة رضي الله عنها قالت أماك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أماك من عمل عملا كلا قول ليس عليه أمرنا تو يمرور أمن autorisation على إندر قول لانغال فهو قال كونغال دودي وكونغال متي فورادون كروكتين يونتي الله يبتانو رواه مسلم كل ما مسلم في الحديث يلا دان بين والله أعلى وأعلم